jam hiire mon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama o ko Ramata Sow woni ɗo en hande noon eɗen bismiɗo en e Pullo Thiam so wiyama Pullo Thiam tan kala ɓiɗɗo pullo gonɗo e nder leydi Italie en andi hol gonɗo Pullo Thiam ɗum noon Pullo Thiam bisimilla ma calmina bandiraɓe. eyyi sokhna Ramata Sow a jarama e ngoɗo bismago ko adi fof ko salminde juurade ɓiɓɓe fulɓe kala e kuuɓal to mbawi wonde e dunde adama nde en mbiɓe jaam ñalle mabɓe jaam hiire mabɓe jaam waale mabɓe nde wonno ko noon aduna o sifori kadi en calmini ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde en calmini ɓiɓɓe fulɓe Italie hano hadirta nani en ko min woni Pullo Thiam ko ɗum woni ko lolli ko mboɗo wiye Mamadou Thiam won wiyoɓe Mamoudou Thiam mboɗo jeeya to nokkuji men to wiyete cooga ɗum noon sokhna Ramata bisimilla ma. Joni Pullo Thiam hamin namdoma holnden hitande na puɗɗiɗa wonde mawɓe sukaɓe fedde fulɓe Italie e holno natirɗa hen. eyyi ko noon tigui aɗa andi fedde fulɓe Italie kala ɓiɗɗo pullo gonɗo ɗo e nder Italie ine jeeya e fedde nde walla hay so tawi jeeyaka hen tawata ko andade kala ganduɗo ina jeeya hen enen noon ko jinnaɓe men gaddi en ɗo e leydi ndi guila e garɗen noon en nawama to fedde to en bindama toon en gari en jokkima hen enen ken nannaɓe e fedde nde jokkiɗen hen e caggal ɗum noon e yiyande yo Allah yurmo yaafo ɗum hono gori jol mo gandanɗa hoorema ɓiɓɓe fulɓe windere foof ina gandi nafoore mumen nder leñol ngol ko kañum adduno yiyande hono wonde yo sukaɓe fulɓe mbaɗane catal nde wonno fedde fulɓe Italie kañum waɗi ko cate 17 cate 17 ɗe ko kala wuuro manggo ina waɗi catal muɗum e nder mum miijo arenimo pour que en mbaɗata catal sukaɓe woni goomu taw ko sukaɓe daña gardiɗo jogo yilirde mumen taw kala saaha ine pewja ina jewtida e nder koye mumen ina ciina ina mbaɗa ko jiiɗi wadde ko kala yiyande nde ko ɗon ummi e on sanga koye 2017 wonno batu ngu wonno ko Rome batu général wonno ko Rome e on ɗon saaha Verona naɓe cuuti jungo dokka yo gardo sukaɓe Verona nde wonno wona neɗɗo o hokkete gardingu ko fate AFI wona neɗɗo o suɓote ala suɓete ko catal ngal so catal suɓama noon catal ngal rutto e nder mumen ɓe ƴeewa holmoɓe kooli ɓe totta ɗum ngal ɗon dongal so tawi ko président so secrétaire so vice ko wawi wonde foof ko catal ngal hokka Verona hokka no ari ɗo nde ɓe mbi ko minoɓe ɓe kooli ɓe totti kam gardi ko sukaɓe ngu kono abbo hande e duuɓi 10 mi ardima sukaɓe fulɓe Italie ko ɗum ɗon wonno eyyi waɗi fayida bandiraɓe on kettima tigui rigui on naniri noppi moon ko no wayi no ko holko jiiɗa hen no ardade fedde way musde ni holko jiiɗa hen ɗiɗo duuɓi 10 ko gardiɗaɓe ko. eyyi no mbimami ni yiyande nde ummi koye Gordiol eɗen duwono ɗum no Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum e on ɗon saaha enen haydara en ganda e pelle ken sukaɓe haydara en ganda e pelle o waɗi en tette ko mbiyata ko o jangguini en o holli en hono mbatta ha mbawa moɓodirde cukagu nde wonno no gandirɗen ni e ɗiɗo laddeji ko yimɓeɓe to nokkuji ɗi gummiɗi gona gooti goho o saaha nde wonno ko fedde fulɓe wiya ko windere kala pullo nan toon mo Guinée naɓe nan toon ɓe Gambie ɓe Mauritanie ɓe Sénégal ha ɓe Mali sahaji aɗa jogo caɗele wawde ni haaldude jomumen ha nandiron woni konguɗi kono ɗum foof Allah walli en e wonko mbaɗɗen hen saabu no garaten e fedde fulɓe Italie e gardingu sukaɓe nden hay catal gotal wodano sukaɓe hande o eɗen jaare cate 7 sukaɓe taw ko cate guurɗe yeru so tawi ari Verona to min gonɗon waɗi catal Como an to gonɗa to ne waɗi catal sukaɓe Bergamo ko noon e Milan e Vicenza ne waɗi Modena ne waɗi hay Catania ne waɗi eyyi ko yidde wiide kam wonko daña e ɗiɗo mandaji ɗiɗi en dañi cate 7 sukaɓe guurɗe taw ina mbata caɗele gonɗe hen ɗe so tawi a ƴeewi yimɓeɓe won hen ko ɗo jibina ko ɗo mawni waɓene meɗen jibina hoto men to ko toon mawni gari ɗo saaha ene waɗa pelbodiral woni needi ɗi
neheele ɗe aɗa andi ene ceeri seeɗa sahaaji eɗen daña caɗeele ni wawde haaldude e joomumen ha wawde fottude ɗumen ko ɗum waɗi ko ɗum ɗon tan mbiyeten caɗeele ɗe dañƴen hen kono ko wona ɗum ko guila Allah ardini en sukaaɓe fulɓe Italie en mbaɗi hen ko waɗi fayida kadi sukaaɓe ɓe to tawi ko haalde gonga eɓe ballimi e banggueji foof nde wonno so tawi a ari a ardima hunde a ala expérience jomumen jaajni ɓerɗe mumen jaajni haqqillaji mumen ballima ha waɗi ko waɗi fayida saabu so yeeru e ballal goomu sukaaɓe ko nden e ballal goomu pinal ko nden goomu mago jibina goomu mago fedde fulɓe Italie ko ballal sukaaɓe fulɓe Italie ha mbaɗɗen ñalɗi kewɗi ñalɗi pine so tawi en mbiyaɗen garta hen en mbaɗi ñalngu pinal koomo en mbaɗi ñalɗi pine ɗiɗi ɗo to Vicenza wattindi ko ñandeta en gaddi ɗo advice waɗi fayida en jii GF ru en fof piji ɗon e woɓɓe ɗum noon ko yidde wiide wona cahan ko noon eyyi ko ha joni tan garten hen beela meeɗi joɗade tan miijiɗa mbiɗa mi tampi hakkandi ni ardade sukaɓe no way musdini a meeɗi tan wiide aɗa oppa ɗum hankkandi a tampi walla holɗen caɗele ɗe meɗɗa dañde hen ha nimsuɗa hen ko addannoma ardade eyyi nimso kam ala hen nde wonno ko adi fof liggantoɗa ko hoorema kadi liggontoɗa ko leñol ma ala hen fof no menmi joɗade hami nimsita gonga ni ina muusi saabu ko haaju ma gappata ko hammu ma gappata ko ɓuuri hen hewde ko weekend aji min mbaɗata batuji saaha batu no wiye waɗoyteɗo ko Napoli ayi ɗon enen de koɗɗen ɗo mbiya ya ha Napoli mbaɗa waktuji 5 walla 4 e oto aɗa andi ɗum weeɓani kadi ko weekend tan joguiɗa mbawa wondude e famille ma hay famille ma so tawi famananima tan aɗa wawi dañde caɗele ni e nder famille o kono jomumen so tawi jaññanima kañumenne kañumenne a yettat ɗumen ha no hannirta ni saabu wonto balluma saabu wonto poɗɗa joɗade gonda e mumen kono a yahat aɗa liggano leñol ngol ko ɗum waɗi nimso kam ala hen e caɗele ngala hen ko noon tan kono kadi e oɗo saaha mi waɗino mandaji ɗiɗi caggal ɗum mbimi yomi rutto caggal hankkandi aɗa andi ko noon dental kam so waɗi saaha foof ina sohli miijoji kesi ina sohli kadi ƴiƴam kesam so tawi a waɗe nokku duuɓi 10 ina hani ɓosa goppa kadi heddiɓeɓe gara mbaɗa hen ko mbawi ko ɗum ɗon e joni caggal ko jaltuɗa ho mbere ɓe noddima wonde ya ara mbatta 3e mandat walla wonu lomtiɗomo goɗɗo mala ko an tan mbi hankkandi a tampi aɗa oppa eyyi so tawi ko haalde gonga mi heeɓi noddali kewɗi hono wonde yumari mi jokka saabu golle ɗe jiyama wona wasade ni kono ko wonko mbaɗɗen hen yiɗi haalde hoore mum noon weeɓani e wona joganade ɗum gandal walla humpito mais ko joganade ɗum yerlitare de yidde wadde yidde dental yidde yo wallude fulɓe ko ɗum ɗon tagui yimɓeɓe foof teskima ɗen ɗon golle teskima kadi nden ɗon yerlitare ko weeɓani ko woppude haajuji e hammuji ma gam dental wona neɗɗo fof wawi ɗum waɗi mi heeɓi ko adi emin jaaha assemblée générale battidiɗo Milan ko nden yimɓe nawanno candidature uji mumen yimɓe hewɓe caate kewɗe noddi kam less ene mbiya kañumen ne cabbi candidature am min noon mi wiyaɓe eyi tan so Allah jaaɓi mi waɗ candidat kono e nder ɓe fittadam mboɗa andi somi yeehi mi posata candidat hankanti ko noon tan wonta keɓata kadi neɗɗo a hokkataki foof tan mbiya aɗa ɓafta foof ko noon fulɓe o noon mbi so tawi a hokkama hunde annene andu hamdinade kadi dokka jomumen sens heddiɓe ɓuɓɓe sukaɓeɓe kadi ne wawi kadi kañumen ɓuuri janggude kañumen ɓuuri softude ne wawi taw janggo e jaam ko gaddata e fedde nde ɓuura wadde gartam ɓuura moƴƴude ko ɗum waɗi en tan joñade banggue en posani candidature meɗen e oɗo saaha heeɓi wotanede ko catal Milan ko catal wotante no mbirmami nani ni wona neɗɗo o jofete catal Milan kañumen totta kono ha joni oɗo saaha en cuwata andude ko holon neɗɗo hokka taw e vice o totta ko Napoli kañumenne en cuwata andude ko holon neɗɗo totta kono kam ko ɗeɗo cate ɗiɗi cuuɓa e hande to jaroten ɗo eyyi Thiam ha joni eɗen garta mbaɗa yiiɗi namdadema kadi beele nde natta hende ko yiddema Pulaagu nannuma hen walla ko catal ngal tan suuɓima wonde ya arde sukaɓe Italie eyyi ko adi fof kam ko yidde nde ko Pulaagu ngu aɗa andi aɗa waɗa hunde ni taw an a teskaki ɗum kono yimɓeɓe ne tesko ɗum e ma min enen ken jibinaɓe Pulaagu ken yiɓɓe Pulaagu ko ɗum tawɗen ɗo kala ñalɗi mbaɗannoɗi emin jiiya hen yeeru joni Vicenza 2015 ɓe mbaɗino organisé ñalawma mabɓe
ko minen en e GFN minen jaano toon so ñani hen so wonano Allah e amen hirde mabɓe nde welata sabu yimɓe fof no mbaɗanɗa dijede nden min goni ɗon emin gama minen belni hirde mabɓe nde ko yidde wi tan ko hunde mbaɗa ne wawi taw koye ƴiƴam walla ko noon tan ko yidde nde ko addi fof ko yidde nde kono wona baawal mataw ne yimɓeɓe jii aɗa yiiɗi hunde aɗa doga hen jamma e ñalawma joni noon so tawi dongal ari ɓe mbiyaɓe tottuma so tawi a rondima ma fukkoy e jaam ko ɗum ɗon tan wasi e ɗum noon Thiam hola ko mbasoyirɗa sukaɓe fulɓe Italie e jogorɓe arduyade sukaɓe fulɓe Italie eyyi ko noon tigui min go mbasiytomayɓe ko hewata ko yidde wiide tan gardiɗo kam yajat a yañat fittadu ma ko addi foof saabu hunde fo nanat sa ardima a yañat ɓerde ma manan joofiɓe mo peɗeli mbima ko gonɗa e gollude ko moƴƴani waɗa ko barke ko gonɗa e wadde ko gonɗa koye forsude walla gonɗa koye hollude doole walla gonɗa koye hollude gardima mais ko an yajata fittadu jaña ɓerde ma ganda ka gardiɗo koko gasata yaw walla leela ka gaccowo goppida hen goɗɗo kadi teddina yimɓeɓe foof eyyi tina yimɓeɓe foof mbasa yawde hay yiyande goto jogoɗa udditare mawde faade rendogo woni mawɓe woni sukaɓe aɗa witta aɗa namdo aɗa foof mbasa amde saabu ko ɗum nawrata gueɗe maɗa e yesso an tan miijo ma yonata alay saago keñña hen miijo heddiɓe ganda ka dendaɗo kadi ganda joguiɗa ko yilirde saabu hoorejo ko hoorejo tan aɗa jogui cukko aɗa jogui woɓɓe wonɓe sarama ko kalfineɗa ko hono ɗum tan kalfina ko ɗum noon waɗi alay saago mbawa kañumenne darde miijoji mumen ɗi ɓeeta miijoji mumen ɗi nawra saaha miijo ma ngo ni a yaɓɓat ɗum ƴetta miijoji mumen ɗi pawa dow saabu ko gardi ngu way noon eyyi ɗum noon Thiam yewtere nde nden fuɗɗo juutde weeli waɗi fayida ɗum noon nan mbawi salminde bandiraɓe guddiren ɗo yewtere nde eyyi ko noon tigui sokhna Ramata jarama mbaɗa yettuma kadi mbaɗa yetta Tengade Pro no hannirta ni en jii golle ɗe foof mo waɗanta rendo ngo ha tengti fulɓe Italie min kadi en tant que ex hoorejo mbiɗa yetta Tengade no hannirta ni nde wonno ɓe balli kam tigui rigui e mannaji am ɗiɗi kala ko min eɓɓuno min baddi ɗum kadi ko heewi ko minen tan jiyete dow kono kamɓe ko mbaɗat less ko ɓuuri hewde Tengade Pro somi sa ƴeewi Bergamo Ibrahima Sy Milan Tafa Mbaye en Maimouna Kane en sa ari Verona ma tawa ɗo Mariama Ly en Baba Kane Modena en e woɓɓe so wi mboɗo limta mi juumat Habi Sy to no wiyeteno ni Katagna en e woɓɓe ina balla min ñande foof jamma e ñalawma e peeje e pejor ngam nomin jettodiri mandaji amen min jetta kadi on kam min duwonta ɗum wona Gori Diol kañum walli min amin jetti ɗo no Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum kañum ardino pinal e o saaha joni ardi pinal ko Borti Diallo emin jetta ɗum min jarna ɗum kadi min jetta min jarna Ibrahima Tall ko kañum woni hoorejo fedde fulɓe Italie hande o ɗo to Vicenza en calmini tan fulɓe kala e kuuɓal ha tengte fulɓe Italie eɗen mbiyaɓe ha lawol gongol so Allah jaaɓi on jarama e ɗum noon bandiraɓe yewtere nde waɗi fayida no fewi on calminama ha lawol gongol so jomiraɗo haaji on jarama o ko Ramata Sow debbo mo Eran